joni helmere mbiyen ko ni fotata wiede pular gaz ko hono non kono tawde so en mbi pétrole et gaz yimbe be fof no mbawi famde namdito den tan holko woni pétrole holko woni gaz ma taw so tawi firingo rokkama e to bangue no haralleɓe wurɓe ɗum kaldini ina wawi rokkoy en wawde famde ko ɗum ɗo woni ɗum ɗo ko wawi hen wonde foof pétrole woto nanguiren ɗum ɗon ko waɗeteno e lampaji waɗe e mees no huɓɓe wona on pétrole haalate so ina wiye leydi ndi ɗo kode leydi pétrole et gaz wona ɗum haalate ɗum ɗon ko waylande wotere e nder baylande sappo e ɗiɗi walla baylande sappo e jeeɗiɗi dérivé jiɗmi wiide waylande wotere calcal wotere e nder calti sappo e ɗiɗi sappo e nayyi walla sappo e jeeɗiɗi ko heen nden ɗon saltande jeyate jeeya koye ɓurɗe famɗude to bangue gartam walla nafoore mum ɓuri tengtude e yonto hande o to bangue so en duttima e firoji ɗi tawaten e nder dictionnaire uji woni e nder cagguitorɗe ha e ko way noon wi en ko pétrole to bangue tago pétrole et gaz ko ɓesnoje fino Allah manam c'est des produits naturels min waɗiri naturel o noon min firti ɗum fino Allah mi anda ne wawi wasde wonde noon ɗe lowdu men woni ndeelam kuɓɓam lowdi ndi ko molécule e holɗum molécule mo ganduɗa o ala ko soomi so wona ko wiyete des atomes de carbure et d'hydrogène caɗele ɗe dañƴen e firo ɗeɗo kelme tan addani en namditade anduɓe ko wayno ceerno Abou Diom goomo fulo e wittu ha rokki en hunde won kelme to bangue ne fotata wiyede soɓe mbi noon tan jaɓen so wi molécule wiyete ko mollere les molécule wiye molle so wi atome wiyete ko mittere les atomes wiye mitte tawde en ganda holko woni molécule en ganda holko so wi molécule mollere tan mbiyen mollere no jaɓirɗen ni molécule tan jaɓiren noon mollere surtout tawde ko spécialiste haadi no jaɓirɗen ni atome tan jaɓiren noon mittere joni noon ko neɗɗo haalani en ɗum wona hunde nde ganduɗa nde tan eɗen mbawi wiide koko dagna koko nattina e nder kelmede kamɗe ko wawi en wonde foof ko lowdi ndi ko lowdi molle woni des molécule nde ala ko soomi so wona des atomes woni mitti carbure woni kuɓɓam eno wiiri ko ɗum ɗon ɗam ɗon ndelam kuɓɓam noon woodi wiyama ko ina abbo ko famɗi foof million ngaji nogas ɗum ko jibini pétrole woodi ko famɗi foof million ngaji nogas ha million ngaji temet tati e capanɗe joyi hitande ko adi hande ɗo kalaten ɗo yede wadde wona kesum e nder windere nde wiyama noon ɗum jibina ko e waylo puɗi des végétaux gondi e nder leydi leppi leydi walla gondi e nder maaje kaɗɗe walla maaje belɗe walla ni e beele ko waylo noon taw on ɗon waylo kadi ko puɗi ɗi ko puɗi uddiɗi walla dambiɗi e ko ɓe mbiyata kaaƴi yummaji mbiyen ɗum les roches mères ko enen tan noon pirdi ɗum kaaƴi yummaji ene wawi taw firongo dagaki fawade noon e nguleki ki e dambo o oɗo waylo ko kañum jibinoytu pétrole et gaz woɗɓe mbi ala ko ɗum kaaƴe caayoje gonoyi ɗon ko wawi hen wonde foof paamiren ɗum e ndiɗo taaride e ndi kelmede nde kalaɗen paamiren ɗum hono noon wona e nder maaji walla e leppi leydi ndi ngam noon wiide pétrole et gaz ko ɗum ɗo e ɗum ɗo ko ni waylori ha yettiɗo ɗum kam en mbawa ɗum famde ni enen e koye men saka wiide eɗen pammina ɗum paamen tan ko ɗum waylo e nder kaaƴe gonɗi e leppi leydi walla gonɗi e nder maaji tawa wona tan puɗi kono ko puɗi e kala ko ganduɗa ko kurjuro ha e gueɗe goɗɗe ko kañum rokkoy pétrole wadde eɗen mbawi wiide hayso wiyama ko produit naturel kam ko transformation woni ko waylo tago wongo rokki gon ɗon tago no mbiruɗen ni waɗat jagguiɗen pétrole ko loweteno koye lampaji waɗe mesuji hayso tawi ɗum joni yontande e sere nde ne wawi taw anda ɗum paamen tan ko ɗum tago somgo wawgo yaltinde walla saltinde sappo e nayyi gueɗal walla sappo e jeeɗiɗi gueɗal konngol pétrole ngol ko kañum ko konngol pétrole ngol yaltinta gueɗe kewɗe walla oɗon dérivation ko kañum yaltinta gueɗe kewɗe essence en gasoil en e ko way noon e ko wiyete gaz hade gaz naturel ina waɗi gaz goɗɗo jaltannode e ɗum ɗon ko wiyete pétrole sen duttima e grec ɗemgal yummowal ngal yimɓe hewɓe gaskitinta kelme gadanteje wi helmere ɗe firata ko nebam pendiɗam
nebam pendiɗam sen duttimo e latin kañum wi ɗum ko petra wi wonde firata ko hayre tayde walla kaaƴe tayde ɗum ɗo fof ndendinen ndiɗo kelmede fof beele eɗen daña tan e kuccam mataw pétrole ko ɗum ɗo fotata wonde kono min mi wawa wiide tan ko ni tagira ko ɗum ɗo waylato ni waylorto mi ala on ɗon kat tan hayso wonno e domaine am saka noon nde wona ko caasi walla ko iwde caasi énergie walla ko ummi e énergie mo aduna o hutorto aduna o hande ina hutoro ɗum to banggue pétrole e hitande 2021 nogas e jeenayyi piccal 5 e kala temedere caasi ɓurɗi hutorede e nder aduna o ko pétrole rewi hen